Wadde kay mo ɗemngal woni woppi mum si deƴƴi e jaange, sago tan tooñɗo kala tooño kala ko haɓa haaɓa. Mbeɗa anndi kay on dañi jabbaabu gila laamu Bele Jaañ ƴeew fonnooɗo wonde itiraaɗo, kaawiraaɗo, gii baabiraaɗo, gii won chef de canton, gii tuuba jooɗo jama ina wirde, ina du'o. Allah yaafo mo, yaafano juuɗe, haforano ma ɓe wandiiɓe fof. Arti woni baalal hesa yiɗɗinte burdi, ruju roñ, piti, ñali rowane nde, ƴeew meɗa sekka kurkaali, kiɗi kulle ñaañooji waɗa mberte mberte deƴƴaani, dimmbiri becce jaye hoore nde wa'ano hoore nduulali goo waano humaando jeere. Tonngoode hesere e yeewtere mon Boowal Ganni, renndo pinal e neesu. Tonngoode men sakkitiinde, en naatiino e nguurndam Yero Ba. Hay so tawii ko nguurndam ndaɓɓam o wuuri, woodii ko woppani renndo ngo, so woppude ngaddiin kesa, jaɓɓal kesal jibinaangal e ɓulnugol hakkille makko. Mataw ko poɗɗen saataade ɗoon tan, ko won miijo wonngo yalti. Nde mbiɗen o hawri e lajal ko e hitaande 1967, won miijo heso hollirngo wonde hitaande 1969, 1969 o hawri e lajal. So ngoon miijo laatiima, hay so en ndiwtaani miijo men adanngo ngo, sabu taarik ko noon yaarata, firti ko o wuuri duuɓi 45. Hannde noon, e nder yeewtere men Boowal Ganni, eɗen ngabbita dow jeeri, kaalen ko faati e Jabbo Baaga. O naati tan Lamin waynitii ɗo, juli balam hucci fari, jippoyi tuuñi tuubaako on, kisi kumandan tikki tikki taaji kimi tan cumɗi ɗi ndesa ndigi gerte suukara tuuki bagi majji, ko jon kiran woni war gambanta yara, ngarndam balam fangitimi, ikile ikki jamme e tar ko ton addi bone tan. Hannde noon, ngarɗen haalde ko ko faati e Jabbo Baagal e kuutorgal ngal ɓe kuutortonoo woni ñaañoo. Holko woni jabbaabu? Holto ɗum tawatee? Holko woni darnde maɓɓe e nder renndo? Holko ɓe kuutortonoo to bannge kaɓirɗe? Jabbo Baagal, eɗen mbaawi wiyde golloowo ɗum o wiyetee ko jabbaabu. Jabbaabu noon kañum ne ko naalanke. Naam, heen sahaaji cikki nanngiraama coolo walla ñamakala, kinɗe coolo goɗɗe, walla kele moññooje, walla jegrekel, kono tan e ko laaɓi ko jabbaabu ko naalanke, kono kadi ko naalanke keeri. Jabbo Baagal ɓuri anndeede ko e diiwaan Jolof he. Kono kadi ko kamɓe lollini ñaañooji. Hay so tawii ñaañooru wonaa ɗo Jolof ɗo jibinaa, kono ummirii Jolof ko to Fuladu. Ene wittooji kadi. Kamɓe jabbabuuji no ɓe mbaawri ni jime e jimɗi, ko noon kadi ɓe mbaawri asku. Allah ina rokki ɓe geɗal e moƴƴude hakkilantaagal. So ɓe kaala, eɓe njarfa, eɓe ngaskina, a sikkat ko binndanɗe kuñaaɗe e defte tellinaaɗe e maɓɓe. E jimɗi maɓɓe, ɓe njiɓata ko yontaaɓe renndo, kono yontaaɓe nokku mo ɓe ngoni o. Kono kadi ko rewɓe ɓe ɓuri waawde yimde, ɓe ɓuri waawde yimande. Ɗaha Sherif Ba, e nder wittooji mum, hollitii e nder kitaale 30 haa 40, Jabbo Baagal lollii sanne, kono ina jeyaa e lollinnooɓe ɗum kadi ɓeen rewɓe ɓe ɓe njimannoo, ɓe ɓe njarfannoo. Ɓeen rewɓe lollunooɓe toon, e wiyde Ɗaha Sherif Ba, ko waaɓe no Say Kummba Maate en, ko waaɓe no Jonjo Juumel Jakket en, ko waaɓe no Guuroowo Maate en, e wonɓe waaɓe hono ɓeen nduusii Jabbo Baagal e nder yonta mumen. Caggal ɓeen, yontannde hesere ari, haa hannde dey e wiyde Ɗaha Sherif Ba, ɓeen ko waaɓe no Jale Ngoone en, Biigi Sago en, Juumel Wuuri Jeegi en, e woɗɓe waaɓe no honɓe. E on sahaa kadi, sabu diɗɗe maɓɓe Heewde e Jolof, battodiral gite kadi woniino hakkunde maɓɓe kamɓe jabbuuji, haa ni ɓe mbatti naatande geɗe ɗe ko abbiti e mbirni. Jabba Bagal kadi ina waɗi jikkuuji e sifaa ko yiɗi. Ko adii fof, jabbaagu alay sago wona joom mbaadi. Alay sago wona jirwuɗo, wona jiɗaaɗo, kono wona mo sakata, mo laawataako, mo haɓetaake. Jabbuuji kadi ko worɓe keerorii ɗum. Kono noon, e wiyde Ɗaha Sherif Ba e nder wiɗto makko, yiyaamu jabbaabu debbo e nder Jolof, on ɗon wiyetee ko Jeynaba Lawo. Ko labbo to iwdi makko, ina gasa tawa ɗum kadi rokki mo ndeen ɗon welditaare. Ina heen ina mbaɗa caayaaji mawɗi to bannge cinkal. Aɗa yiya sagata nannga hakke 30 meeteer, waɗa ɗum njanco wooto, ina yaara ɗum. Kamɓe jabbuuji kadi holliraama wonde to bannge wiɗto Ɗaha Sherif Ba ko ɓe yimɓe seniiɓe, ɓoornotooɓe, waawɓe kadi mawninde rimɓe maɓɓe e kala ɗo ɓe kawri e mumen. Jabbuuji ina mbaɗi rimɓe, kono holliraama wonde ko ɓuri ko heen heewde ko ɓeen nanngiraaɓe jiyaaɓe. Mbimi koɗo deƴƴat mbo ɗemngal woni woddi mum noon si deƴƴi jaange. Sabu tooñɗo kala tooño kala mo haɓa haa ñebbe ɗe ɗe kewi ɗo. Mbi yiɗa ɗum ƴeew deggo mum watti defe. Mbi yimɓe ɓe njaake sumul jiggoya ƴeewta sumul conndi tuubaka noon. Nde wawi kono mbuɗo leɗɗe nde wa e casɗe caƴƴaɗe waɗa diril markaɗo. Saako on huuɓa waɗa gudel gaynaako mawɗo basɗo waɗa. E jabba bagal kadi lolli heen biyeteeɗo Maham Pendo Koli Ba mo Lumbol Laana. Ina tawi heen kadi biyeteeɗo Njaay Kumba Haaw, Njaay Naybel ɗo Daara Jolof ɗo, Amadou Ba mo Mbeeco, Aali Juba Sow jeyaaɗo Cehel e woɗɓe waaɓe no hono ɓe. Diɗɗal jabbuuji kadi ina jogii njuɓɓudi mum. Ina waɗi gardiiɗo lappol ngol, jimoowo o, ko kam woni mawɗo o. Heddiiɓe ɓe fof ko ɗoftiiɓe mo e kuule makko e jamirooje makko. Jabbuuji nguuri ko e lappi e pijirlooji e nder gure ceertuɗe. E kala nokku, eɓe nduusondira e yontaaɓe tawateeɓe toon. Ina jeyaa e ɓe ɓe nduusannoo ɓeen ɗoon dillooɓe e politik. Ma mbiyaa ni, caggal jeytaare, ko dillannooɓe to bannge politik ɓurnoo mawninde diɗɗe jabbuuji e ñeeñɓe walla ni jogiiɓe ko faati e naalankeegal wonnooɓe e nder Jolof. Kala dilloowo e politik ina joginoo jabbaabu mum, jaadiiɗo mum, jaɓɓotooɗo ɗum, duusoowo ɗum kadi e nder sahaaji batuuji mawɗi walla e nder mitiŋaaji. Kaan ngonka kadi ɓuri feeñde e yonto Daawuda Sow, gooto e jagganɗo ɓe, kono kadi balluɗo e juɓɓitingol nguurndam maɓɓe, mbele ene ɓura yaadude e jamaa. Daawuda Sow, yo Allah yurmo ɗum, woniino gardiiɗo suudu sarɗiiji leydi Senegaal. O wallitiiɗo kadi naalankooɓe heewɓe nder Jolof to bannge njuɓɓudi e to bannge udditaare. Kamɓe jabbuuji kadi ko ñaañooru ɓe ɓurnoo waawde huutoraade. Ɗum kadi ɓe ɓuri lollirde. Ɗum kadi ɓe ɓuri lollude to bannge haaliyankaagal, ɓe nduusii kadi naalankooɓe heewɓe. Tawde ko ñaañooru wonnoo ko duusirgal maɓɓe, eɗen mbaawi wiyde ñaañooru anndiraa ɗum tan ko leƴƴi ɗiɗi, pullo e seereer. E nder leñol fulɓe kadi, alaa hinnde heerorinoo ñaañooru. Ñaañooru naamnii ko pullo gaynaako jeyɗo, kono noon e ko Aali Maymuna Sow, gooto e ɓurɓe lollude to bannge ñaañoore Jolof ko haali, ko bammbaaɗo adii ɗum jeyde, ko adii nde pullo ina heɓta ɗum. E wiyde makko, kanko Aali Maymuna, ko yontannde pulaagu nde waawaano woppitde ñaañooru e bammbaaɗo, haa oon felliti woppitde ɓe ñaañooru, kañum ɓuttoyi hoddu. So ɓe ndewii gaynaako, kamɓe sukaaɓe fulɓe aynaaɓe ɓe, ɓe ñallata ko ñaañde. Ñaañgol ngol ko eɓe njeewta koye maɓɓe, eɓe ittana koye maɓɓe yeewe. So ɓe njeftii kadi, ko kamɓe peŋata kiirɗeeli, taw ko kiirɗeeli ñaañuuji. Nde yehi haa juuti e jamaanu, Wammbaaɓe ɓe pelliti woppitde fulɓe ɓe e ñaañooji, kañum en paate kala ko faate kolli. Ñaañooru noon duusii kadi naalankooɓe heewɓe, kono ɓuri huutoreede ko to Jolof to, walla hay so tawii a yehii to bannge Fuuta, maa taw ko to bannge jeeri to ɓuri waawde huutoreede. Kono e nder Fuladu kadi, ñaañooru ina huutoree toon, sabu holliraama ni kuutorgal ngal wonaa Jolof ngal jeyaa, kono ngal askintoo ko to bannge worgo leydi ndi, diiwanuuji Fuladu e ko abbiti heen. Taligal kala yertala gonga jeyaram jom golle paal. La ilaha illallah. Ina jeyaa e ñaañooɓe lolluɓe, ko wayno biyeteeɗo Paate Ñaañooru. On ñaañii haa duuɓi mum 70, o jeyaa ko e nder Jolof. Aali Demba Solop ina jeyaa e yaajtinɓe ɗum, lollini kadi ñaañooru e nder diiwaan Jolof o. Yanti heen ko biyeteeɗo Sammba Cabbi haa e biyeteeɗo Hammadel Kootoowo battinɗe koddu. Njaay Kummbo Haawo ko kam addi diɗɗe naalankooɓe e njuɓɓudi mum e nder Jolof e ballal waɗooɓe politik ɓe kaalnaɗen. Ina woodi kadi biyeteeɗo Sammba Demmba Jeeri Njaay e biyeteeɗo Jibi Geɗal, kañum e Aali Bayal. Ina woodnoo heen kadi biyeteeɗo Mamadou Gallo Jabel e biyeteeɗo Ousmane Demmba Ñaande e woɗɓe waaɓe no maɓɓe. So tawii ko to diiwaan Bawol to, ina waɗi biyeteeɗo Serigne Bojel Haawo, ina jeynoo e lolluɓe e oon ɗoon fannu to bannge ñaañool. Ko hono noon biyeteeɗo Sajel Takko Dewel e biyeteeɗo Hammaat Ceerno Jam Cooyel, ɓee ɗoo fof ko ñaañooɓe lolluɓe wonnoo. Hay gooto kadi waawaa haalde taarik ñaañooru tawa haalaani Maajaw Bey. On ɗon no jeyaa e waawnooɓe ɗum sanne, lolluɗo heen kadi sanne. O ñaañanii Abuu Jubaade, o jeyaa ko wuro Añam Toongel e nder falnde Podor. Ina jeyaa heen haa hannde Isaa Mbay Jaari Soh. On ni yehii haa udditi duɗe, ina janngina tuubakooɓe ko faati e ñaañooru, taw ko ñaañooru men lasli. Ali Maymunu Sow ko gooto e baawɗo ñaañooru golliiɗo ɗum, gollii nii to Théâtre National Daniel Sorano walla e Orchestre National, njaafoɗon, haa heɓi seedamfaagu mum, haa heɓi kadi fooftere mum. Njaay Kummbo Haawo, biyeteeɗo Suufi Mariyam, biyeteeɗo Bonnda Seydi e biyeteeɗo Sana Seydi, ɓee ɗoo ɗiɗo ko to diiwaan Kolda, ɓen kadi njeyaama e lolluɓe to bannge ñaañooru. Jella Amadou Yero Bala, Fatimata ma Jawa Dambale. E nder naalankooɓe ɓe ñaañooru duusi kadi ine keewi, ine limti heen Semmbeŋ Njaay, lollirɗo Biyom Njaay, Njaay Naybel, Fadal Aysata, Pennda Madam Ba kadi koye maɓɓe jeyaa. Pennda Madam Ba ni ko suka debbo maayruɗo cukaagu, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. O yii aduna koye hitaande 1953, o hawri e lajal koye hitaande 1976, ko duuɓi 23 tan. Kamɓe Jabbo Buuji, ko kamɓe kadi ɓuri huutoraade ñaaño. Jabba Baagal noon ko feccere e hinnde naalankooɓe, waawɓe haalde, lelnooɓe konngi degiiɗi, nawdude asko, njettoor, njennoor, malli e fof. Tawde noon duusatnooɓe kamɓe Jabbo Buuji ko ñaañooji, ina moƴƴi hay sinno ko seeɗa, ƴeewen holno ñaañooru feewnirtee. Ko adii yonta hannde o, ñaañooru ko horde wonannoo lahal ngal. Aynaaɓe ɓe mbaɗatnoo heen adan ko nguru jiiri, so yooranaama haa yoori, waɗee heen leeɓi puccu. Ɗaccere ɗooki waɗee e leeɓi ɗi, haa ɗi mbaawa ƴaggude, ɗi mbaawa harlaade kadi. Walla ni waɗee munnaas, caggal mum waɗee sañjere. Leggal ngal to leeɓi ɗi ngonata ɗo, adan ko leɗɗe nanngatnoo ɗum, hade caggal mum wontoyde pontooje. Caggal mum, horde nde wonti lahal. Lahal ngal waɗee guddi, guddi tati, tirde nguru, kono jooni ko nguru gundu ɓuri waawde tirdeede. Caggal mum noon, leeɓi puccu ɗi mbaɗee heen, waɗee munnaas walla waɗee cuuraay, on cuuraay ɓe mbiyatnoo ɗum ko cuuraay gammu. Hay sinno ko seeɗa, ko ɗum ɗo meftunoɗen ko faati e jabba baagal e ñaañuuru e nder yewtere mon Boowal Ganni, renndo pinal e neesu.